Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men ɗimmire. Eɗen gandi en jangino ɗa masiraɗo A o. Hande kadi eɗen janga ɗa o so tawi ko I nanuɗa hen holno masirte. Wadde ɗo ɗum ɗo henne koko ɓurti jeyaka hen. O tan jangata windande ɗimmire nde nani. Wadde an mo jeynoke jiɗo jeeyede hen o, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal, mbaɗa abonné, jenta e jangoɓe, jenta e jingoɓe. Numéro mon nani onon jingoɓe walloɓe 77 906 14 81. So Wave so Orange Money mbaɗe hen balle mon e jingere moɗon. Hande noon ko ɗa mawɗo e ɗa tokoso jangoton. So tawi I naati hen wontata ko ɗi so fooɗani. So fooɗi mbiya ɗi, ɗon timmi. Bencita I ado mbiya iɗɗ, fooɗani. Pooɗa mbiya iɗɗ. Lomba I hakkude mbiya ɗiɗɗ. Pooɗa mbiya ɗiɗɗ. Gasi ɗo ko jangete e ɗa masiraɗo I ko ɗo haaɗi. Wadde ɗo woni ɗa mawɗo kofal ga, ɗa tokoso kofa ga. Gasi ɗo noon mbiyata ko ɗi, ɗo mbiya ɗi, ɗo gasi. Ay I o ko heeɗi ko yeeso. Ɗo noon ko I o adi arde mbiya iɗɗ, ɗo mbiya iɗ, ɗone gasi. Ngara lomba hakkude mbiya ɗiɗ, pooɗa ɗiɗ. Ko jangete e ɗa masiraɗo I ko ni foti. O so ɗiggi gasi ganda a sertinde majjere. Ɗa mawɗo, ɗa tokoso, ngara masen ɗi, ɗi, iɗ, iɗ, ɗiɗ, ɗiɗ. Ɓamtu ɗa mawɗo, ɗa tokoso. Ko jangete e ɗa ko ni foti. Ma woni ɗa mawɗo, tokoso, gasi. Ngara nan masa. No masirte, ƴetta I o mbaɗa yeeso wasa fodde mbiya ɗi. ƴetta I o fooɗa heeda yeeso mbiya ɗi. Bencita I ado arde yahana ga mbiya iɗɗ, fooɗani. ƴetta I poɗɗo nawanamo mbiya iɗɗ, ɗo timmi. Lomba maskagal hakkude mbiya ɗiɗɗ, pooɗa mbiya ɗiɗɗ. Ɗo fooɗata, ɗo fooɗa. Ɗo fooɗata, ɗo fooɗa. Ɗo fooɗata, ɗo fooɗa. Ni foti. Woton ko fooɗani jiya waɗa gotel wadde holli koto fooɗ. Ɗiɗi waɗi holli ko yo fooɗe. Ɗo gotel mbasa fodde mbiya ɗi. Ɗiɗi jiiɗa hen fooɗ mbiya ɗi. Gotel jiiɗa iɗɗ. Ɗiɗi jiiɗa ɗo iɗ. Gotel jiiɗa hakkude mbiya ɗiɗ. Ɗiɗi jiiɗa hakkude ɗiɗ. Ɗo ko ɗi, fooɗani. Ɗi, fooɗi. Iɗ, fooɗani. Iɗ, fooɗi. ɗiɗ, fooɗani. ɗiɗ, fooɗi. Wadde windande mon wattore ɗiɗi, windande ɗa mawɗo, ɗa tokoso. Hande oɗon jangi ɗi, ɗi, iɗ, iɗ, ɗiɗ, ɗiɗ. Ɗo haaɗi. Ɗo sa ɗiggini ɗo ene winda ko heewi, kono a suwanto ma yeeso ganda ko winda ko heewi. O saha ene famɗe yeeso ma. Ɗi, ɗi, iɗ, iɗ, ɗiɗ, ɗiɗ. Ala na noon mbiyata ko ɗi, ƴeewa ɗi o ne windori binda ɗum. ƴeewa mawɗo tokoso ceerda ɗum. ƴeewa hokko wite ɗi no windirte. ƴeewa ɗi no windirte. ƴeewa iɗ no windirte. ƴeewa iɗ no windirte. ƴeewa ɗiɗ no windirte. ƴeewa ɗiɗ
windirte allol ma non ɗon ko ɗo gandata a waawi walla a waawani hankadi ngal ɗo alluwal timmi ngal to alluwal ko a nanno hen ngal ɗo alluwal ko i tan nanna hen so en mbaɗiri ndi tan timma hankadi gonta windi yanke gonta jangi yanke heña waɗi noon gasi a tappi hoore ma ɗum kam heñaki an keñiɗo hokken jaha jiɗɗo jannguɗo waawa jooɗon janggen Dental Dina TV mo jeeno ke jiɗo jeede hen jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal gonta jingowo ballawo annene aɗa walle wallu aɗa jingane jungu oto wi tan mi ala mi waawa ɗum mahata galle mi ala mi waawa nafata he hunde neɗɗo fof yo won nafoo mbasa wonde nefeteɗo woni mo ganduɗa jaɓata wadde hay batte wiya tan ko on jarama jokke golle on jarama jokke golle ɗum wona no wiyete ko jokken golle jokken naata hen kono sa wi tan jokke a yaltini hoore ma nder moƴƴere nde nanno hoore ma nder hen nani ayno mbiɗa ihdina sirata mustaqima a waɗi hoore ma anne ga waɗi hoore ma ni famide rabbana ay rabbana ode a waddi hoore ma rabbana atina fi dunya a waddi hoore ma andi gaari kadi waddi hoore ma jeeɗa hen mbaɗa hen nafa hen naftoroɗa hen balla hen balleɗa hen jinga hen jinganoɗa hen koso gomri hiidi banggue on jaram nafata jangde de balle jingue duuse mbimi on nanon haala jaɓon haala numéro mon nani 77 906 14 80 mbaɗe ko mbawɗon jinguɗon ɗum galle golle kaɗon ɗo hande on jangi ɗa mawɗo ɗa tokoso on masi ɗum ɗiit hankadi ko jangete e ɗa ko masirte hen ko ari ardi ɗo so ɗiggi tan a setti hen ɗiggani noon Allah mbawmi hen en kaari ɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam